Jam hiire mon, bandiraɓe e sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare. Hande ko ñalawma dimanche, hawri ko 10 lewru mars, hitande 2024, habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. Ɗum noon, habaruji men guiɗorɗen ko d'abord ko ñaganade onon heɗotoɓe radio Jowol Sare fof, e onon kadi liggotoɓe radio Jowol Sare fof, oɗo korka deriɗo yo daron en jaam. Yo Allah jaɓan en korka men. Ɗum noon ko ɓuri hewde aduna o ko janngo altine woni premier jour. Ɗum noon ɗo e États-Unis ko janngo altine woni ñalawma gaddano korka. Habaruji men to États-Unis puɗɗoɗen d'abord ko e nder habaruji jaltuɗi wonande kanko président Joe Biden e nder entretien mo wadno e NBC. E noon o haali noon haala kono kanko Benjamin Netanyahu wi wonde ko geɗe ɗe waɗata oɗo saha joni toon to ko fati e Israël. O wi wona hunde kadi nde Israël o dandori ɗum. Ɗum noon o no wiri ni, o wi ko sibabude no ɓe continuer ha hande ɓe jannira toon to Gaza ni walla to Palestine. Awa ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa nafata Israël. Ay kadi wona hunde nde kamɓe États-Unis belti hen. Hono kanko Benjamin Netanyahu noon, e nder ngol konngol ngol jabti, o wi wonde so tawi président Joe Biden wi wonde ko geɗe ɗe waɗata ɗe ne non seulement moƴƴani Israël, kadi ko contre politique mo Israël mo yiɗi walla leydi Israël mo jiɗi, ɗum noon ko hunde nde wona gonga. Donc ɗum firti wonde ko ene wayno uure kadi nan ɓeydo mawnude hakkude maɓɓe. Kamɓe États-Unis e Israël siftindo on tan. Ko kanko président Joe Biden, oɗo réaction fof ari ko caggal nde woteji primaire, surtout bannoɗi toon to Michigan e bannoɗi kadi toon to Minnesota, yiyama hen wonde ko surtout yimɓe e jeeyaɓe e communauté ji julɓe walla jeeyaɓe e communauté ji jeeyaɓe toon ko wayno ummiɓe toon to origine men taw ko Palestine, ene wayno ne gooti pour wonde contre maɓɓe kanko président Joe Biden e laamu makko, sibabu no soutien mo waɗani toon to Israël. Ko ɗum waɗi kanko président Joe Biden e nder discours mo wanno toon to huccite ko wiyata discours à la nation, o haalino hen, e ɗum kadi haade makko haalde hono kanko vice président Kamala Harris, o haalino, o wi wonde ko alay saago holko wiyete cessez-le-feu waɗa toon to Israël, toon to guerre gonɗo toon hakkude Israël e Hamas. O wi ɗum noon sibabude ko gonga Israël ne jogui droit défendude hoore mum. Ɗum noon ko kanko président Joe Biden e kanko vice président fof ko ɗum ɓe kalata. O wi kono noon bonandeji ɗi joni no mbayi hewde ni, ɗum ɗon hanki fonde haalede. Ɗum noon kadi ko ɗum woni luurodiral nane continue wonde hakkude maɓɓe kanko laamu makko kanko président Joe Biden e kanko kadi Benjamin Netanyahu toon to Israël. Ko wawi wonde fof, a yiyanoma semaine ɓenɗo ha, surtout haade makko kanko wadde discours hono goto e yimɓe jeeyaɓe toon to Israël, surtout yen gonɗo e parti lundu kadi kañum hoore mum gonɗo e coalition. Oɗo saha joni wallude kanko Benjamin Netanyahu e haare woni toon nde. O arino toon to Washington. Ɗum noon ko caggal kadi nde kamɓe gouvernement président Joe Biden ɓe kolliti wonde ɓe jiiɗi ko wiyete cessez-le-feu, haala ko ɓe kaldanno en, taw ko haala ka fuɗɗino ko toon to France kadi ene yaha toon ha to toon to Dubai, beele ka ɗon haala no continue. Kanko Premier Ministre Benjamin Netanyahu e nder konngol ngol haali, o wi wonde ko ene wayno ko projet mo ɓe jogino en pour anniye maɓɓe yande toon to Rafa, o ɗum ko hunde continuore. Ɗum noon hunde, ko wona hunde nde ganduɗa en, kamɓe américain ji eɓe jiiɗi ɗum ɗon. E nder konnguɗi makko kanko président Joe Biden ha hande entretien mo wadde NBC, o wi wonde ko o ɗaminaki, o sikkani so tawi Israël ene jogori yande toon to Rafa. Ɗum noon ko nokku mo ganduɗa ene hiisa joni kene wonno million ngaji ɗiɗi e feccere nan toon wuuri. Hande tuŋaji kadi e habaruji gomriɗi toon to CNN, kanko Benjamin Netanyahu, konnguɗi makko ko surtout kadi mbi wonde ko ene wayno e nder haaluji kalatunoɗi walla ko mbiyata nandiral ɗaminnogal e ara hakkude maɓɓe, surtout yen caggal nde ɓe kawri toon to Caire, ɗum noon koto Égypte, wiyama kadi ni hono kamɓe délégation maɓɓe kamɓe Israël yahani toon sibabu nde wonde ɓe paami wonde ko Hamas jaɓani oppude yimɓe walla jaɓani jaɓde condition ngaji pawaɗi e nder ko wiya ko ɗum noon surtout ko haalande ɓe yimɓe maɓɓe est-ce que ne poti oppede ha laaɓa. Eyyi, kono wayno Hamas kañum hoore mum, won gueɗe ɗe namdino hen, surtout wonde ko Israël yo yaltu complètement e nokkuji ɗi woni oɗo saha joni ɗi, e surtout wurtito e nokkuji ɗi wonno e nder kitale ɓennuɗe. Ɗum fof ko hunde nde ganduɗa ɓe jaɓan ko ɗum waɗi donc nanodiral waɗani. Kadi e nder konnguɗi maɓɓe kamɓe ardiɓe toon, laamu Israël ɓe mbino wonde ko so tawi Hamas jaɓi ɗiɗon condition ngaji ene wayno ɓe continta guerre o e nder lewru korka ndu. O kono ko wawi fonde fof ko janggo korka darto. Tugnade hande habaruji gummiɗi toon taw ko Al Jazeera holli ɗum, hono wuuro wiyetengo Rafa, nokku mo Israel jogori wiide ne waɗa toon invasion o, ene wayno kadi bomboji mbaɗi toon. Ɗum noon kadi mbaɗi koye nokkuji ɗi ganduɗa en ɗamina ko nokkuji mbiyanno ko nokkuji kesɗi. Habaruji men international puɗɗorɗen ko toon to Haiti, e tugnade kadi ko yalti toon ko taw ko Radio France International haali ɗum, hono kamɓe, bandiji gonɗi toon walla mbiyata ganguji gonɗi toon ɗi, ene wayno ko kamɓe hannde jogii en contrôle, wuro ngo, wuro, leydi Haiti fof. Ɗum noon siftini toon tan ko Premier Ministre gonɗo toon hono Ariel Henry, kañum hoore mum ronki nattude leydi ndi, e kadi kamɓe fof ko ɓe ngullata ko, ɓe njiɗi ko wonde ko kanko Ariel o, o démissionne kadi o nodda ko wiyete élection ngaji o ƴefte joni joni. E tugnade noon ko haala hono kamɓe américain ji, ɓe mbi ambassade maɓɓe nen continue udditi deme muɗum, kono noon ɓe ɓeydino neldude toon militaire uji pour ndena ambassade o. Kamɓe koye maɓɓe noon ɓe gustini personnel gonɗo toon, toon to ambassade taw ko liggotooɓe diplomate uji. E had ko haala hannde kadi hono Allemagne e Grande Bretagne kañumen koye mumen jaltini amma kala ko wiyete corps mum diplomatique. Ɗo hannde ne wayno ko leydi Haiti, woni ko mbiyata état de siège. Ene ɗamino noon, hono kamɓe États-Unis maɓe continue wawde haaldude e Kenya. Tawi ko Kenya jamno wi wonde kene nelda toon policier ji kene wona 1000 wallude leydi ndi daaji. Kono noon ne wayno ko kamɓe wonɓe toon ganguji ɗi. Oɗo saha joni ɓe mbi ko leyɗele occidentaux ji ɗi, surtout ko wayno États-Unis, ko wayno France, ko wayno Grande Bretagne, ko ɗeɗo leyɗele ngani woni gaddude probléme uji toon to Haiti. Ɓe ɗeɗo leyɗele kadi ko kañumen supportuno hono kanko Ariel Henry. Siftindo en Ariel Henry ko, o woni e laamu ko caggal nde président Haiti warano. Donc kanko laaminoɗo toon biyeteɗo Jovenel Moïse, ene wayno warano ko gila hitande 2021, taw hono ko 7 lewru juillet. Donc gila nden kanko oɗo Ariel Henry ko kanko woni Premier Ministre e kadi ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni ene Haiti woni koye caɗele mawɗe. Toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gumri toon hono surtout yenne Seneweb e Radio France International e BBC ɓe confirmi wonde ko kamɓe candidat ji, keddinoɗi walla candidat ji ɗi cuɓanoɗi ɗi kene wona yimɓe 20. Oɗo saha joni ɓe puɗɗima nadde leydi ndi pour wadde campagne uji maɓɓe. E yiyama hen noon hono kanko, Ousmane Sonko, gonno jeenoɗo walla gardinoɗo ancien parti biyeteɗo Pastef. Yimɓe ngari toon to damal galle makko ene ngulla, kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa supporteur uji makko. Doole hen ene ngulla ne mbiya wonde ko jiiɗi ko yimɓe muɗumen woppe. Ene ɗamina noon hono ko moɓe nomi oɗo saha joni yo won candidat pour ancien parti Pastef, hono Bassirou Diomaye Faye. Kanko hoore makko on ɗaminama o yaltini e oɗo amnistie gotaɗo toon to Assemblée nationale. Donc ene wayno ko campagne uji puɗɗima toon e leydi ndi no worno e surtout ene wuro Dakar. A siftin ɗon tan ko toon to Sénégal ene wayno woteji puɗɗoto ko ñande 24 lewru mars, e kadi ene ko nden premier tour waɗata, caggal muɗum, hawnaki deuxième tour ma waɗoyi, une semaine après. Habaruji men cakkitorɗen ko lewru korka, ɗum noon ko no mbinoɗen ni e nde puɗɗorɗen nde ene wayno ko ɗo e États-Unis e tugnade kadi e juma Westchester ene wayno ko janngo woni ñalawma gadano wonande lewru korka. Ɗum noon en duwima kadi en mbi lewru ndu yo darano en jaam e kadi yo Allah jaɓan en korka men. Ɗum noon ene wayno nafilaji puɗɗama hande oɗo jamma dimanche woni jamma gadano korka. Toon to Mauritanie e tugnade kadi e communiqué jaltu toon hono ɓe mbi lewru yiyama toon to Mauritanie. E ɗum noon yiya ko ñande dimanche hande so nokku gonɗo banggue nangue leydi ndi to mbiyata Adlan, diwan Nouadhibou e Trarza. E lewru yiyama toon. Ɗum woni donc ene wayno ko kamɓe Mauritanie ɓe juulata ko walla ɓe puɗɗoto korka ko janngo ñalawma woni altine, nden woni ñalawma maɓɓe gadano. Ɗum noon e wonande wonɓe diwan Westchester ko ni waktuji korka mbayi. Donc janngo subaka altine ene wayno ko wonande hejjoroɓe paamon wonde ko 6h42 woni nden foti kajjari foti dartinede. Ene wayno salatu juulete ko 7h subaka. Ɗum noon jamma ene wayno wonande yiɗɓe arde diwan Westchester. Geeƴo fuɗɗoto ko 9h15. Wonande ñande mardi, on ko ɓaawo janngo, ko 6h40 kejjaari foti dartaade, 6h40 du matin. Donc, salatu juulete ko 7h. Ɗum noon kadi ene wayno geeƴo juulete ko 9h15. Ma en ngartu kadi e desuji goɗɗi so tawi won habaruji gonɗen. Bandiraɓe sehilaɓe e heɗotoɓe radio Jowol Sar, ko ɗi habaruji min jogan noon hannde e ɗemngal Pulaar. Siftinɗon tan hannde ko ñalawma dimanche, hawri ko 10 lewru mars hitande 2024. En mbaali jam, on jarama. Ɗum noon Ramadan Mubarak.